on calminaama on jowaama on jettaama salminaango needi salminaango teddungal mo kala ɗo woni yo jam kisi Allah ngone muɗum a yiɓiyankoɓe Pindi TV rewɓe worɓe sukaaɓe e mawɓe en garta yewta men koɗo galle e gande men fina tawa enen ɓaleɓe jarnaɗe bandiraɓe sarnaɓe rewɓe ɗo ɓe e almuɓe hooliɓe ndewi e maɓɓe ɓe en ñaaguima Allah hoto Allah sowni jikkeji almuɓe ɓe yo Allah hokku sarnaɓe ɓe wuneji nde tawno ko ɗum ko yilte hen ko eɗen jooɗi ɗo e ceerno Ahmadou Gangue mo cuuɗi men Porokhane Tukuleur eɗen gandi musidɗo men goɗɗo e ɓiɓɓe makko rewino ɗo komo ɗum ko yettere Allah dañi hen teddungal no fewi wadde kankone soye ɗo en jettanmo jarnoɗen mo juuroɗen mo kala musidɗo heeɗiyanke e yeeɓiyanke mo kala hen salminama juurama yettama ceerno Amadou Gangue calmina bandiraɓe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لولاه لم يستيقظ الظلمة في الدلال والطغيان محمد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم bandiraɓe fulɓe bandiraɓe julɓe ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala neɗɗo woni a salminama juurama a wiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu en ñaago Allah subhanahu wa taala nde waɗanta en tawfiq e taysir e oɗo yewtere nde paaɗen nadde bi himmati mawlana rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin ɗum noon yeeɓiyankoɓe Pindi TV on paami ngal ɗo dawal ngal musidɗo o haali gandal yonata tawde e galle bamum wonde en ko bamum wonno ɓe wiide no ronta caggal wittoji goɗɗi ɗi ɓe mbaɗi ɓe jeeyi ɓe garti en paami ko haali ko en jettimo no fewi kanko ceerno Ahmadou Gangue ceerno Amadou garten e yewtere nde hay so tawi nde yaari banggue mo ganduɗa addi gandal to banggue wittoji no waɗi fayida no fewi kono garten to banggue musidɗo goto wi kam namnoto bandiraɓe ko fate halwa ne liskare ko nande hen bisimillah o wi halwa wona hunde webde namni ko dalilaji kewɗi beele ɗo ngollo ɗum eyyi ko haqiqa gonga o haali o mbimi ko halwa foof na fuɗɗore e ganda sohla neɗɗo o sohla neɗɗo noon gandirta ɗum ko listihara walla mbiten ko ramlu gisane e nde wonno nde neɗɗo fof ne dañi damal ɗo rewrete te gisane noon no mbiyanmami no famminata neɗɗo sa yi hay hôpital hande saɗa waɗa consultation ma mbaɗeɗa consultation ɓe ganda hol ñaw ngu ñawɗa bani adama no ma wawi disde sohla makko yamirmamo te ta ko woni ko caggal sohla e ɓuuri ɗum ma ƴeewa ƴeewgal noon ne waɗi ƴeewle kewɗe ƴeewirteɗe waɗi hen noon ɗe ganduɗa hoorema sariya ko guittuɗe teguiɗa ɗe bokkani hen kono ko wayno hen gisane kam fulɓe ko gandira ɗum ɗon to woodi waɗoɓe ɗum juwoɓe ɗum ne mbiya ko dagaki kono ko Allah jippinori men lawan makko bitewde Seydina Idris jangguinimo ɗum manam e damal jibril mo ƴewanam hombo woni jibril nde o toɓɓi o ƴeewi o yimo so mi ƴeewi asaman ha dow leydi foof mi yiyani so wona an woni jibril ala o wi mba wawi o yeehi o jangguini ɓiɓɓe makko o wi ɓe ƴewanam holmbo woni jino nelaɗo Allah e dow leydi o jamano ɓiɓɓe toɓɓi ƴeewi mbaɗino fulɓe mbattani ɓe mbi so wona an woni nelaɗo Allah e dow leydi oɗo jamano nelaɗo Allah ala nden ko ƴeewgal ngal ganduɗa hoorema ko Allah jippingal nelaɗo makko Idris fulɓe noon ngal jaara no feewi wadde jafɗa ceerno Amadou wiyoɓe ƴewle men gisani en ɓulli en dagaki ɓe an koɓe jaɓotoɗa ɓen eyyi aɗa wawi wiide eyyi saabu sen ƴeewi banggue sariya wallu gisane pettawu e wallu kurus en e wallu ceede en mbiten ko ceede e gueɗe kewɗe ɗum ɗon kam sariya ne ɗum juuwi kono noon kadi alim goto wawama yaade alquran addanma toon dalil alquran mo ganduɗa manama wiya ɗum ɗo petta addu alquran ari hen kono noon wonno ɗum waɗiri noon sababu hakkude nelaɗo sallah sallam nde watta nde rañan jom petta o nde waɗi ko ɗum addi ko ɓuuri ko yo hande siɓa kono noon won gande ɗe ganduɗa hoorema neɗɗo waali ittu hen saabu wonko moƴƴuno ko adi nelaɗo artandaɗo watti ɗum e nder sen ƴeewi wadlu halwa noon sa ƴeewi ƴeewgal kadi no mbiyeten no ƴeewirantani neɗɗo no suɓo e nder ñalɗi he ñalɗi ɗi ganduɗa hoorema ko moƴƴuɗi o yaha o ɗanno hen ko noon kadi ƴeewgal suɓorte e nder ñalɗi aɗa ƴeewan neɗɗo wona finde tan kala waktu ƴeewa wona finde fof kala ñalngu ƴeewa ala wona noon ne waɗi ñalɗi ɓurɗi moƴƴude e ƴeewgal min ñalɗi ɗi ƴeewanmi ɗi ko ñalɗi ɗiɗi e semaine he ɗiɗi holɗi ñalɗi ɗiɗi no wiye ñalngu altine yawmul isnayni kañum e ñalngu alhames yawmul hamisa jamma walla mbiyen ɗum siko listihar joomum o yiiɗi noddata kam ko dimanche mi wa jofde altine mi walde e listihar ma so tawi noon ko ƴeewgal ko jour altine o noddata kam so tawi kadi ko listihar mbatta ko alhames kadi jamma noddata kam mi walda e ɗum alhames ko noon ƴeewirte te wona kadi ettude nangam personne par ce que alhamdoulillahi rabbil alamin e wona ɗo min gadori sikku sa ƴeewi aɗa andi émission amen façon téléji fof min en ƴewta yimɓe komin anda komin ƴeewirtani a wawi ƴettude aduna fof mbiya aɗa ƴeewana ne waɗi limmo ganduɗa so yonti ɗon komin aritoɓe kala gaɗɗo ko ha ñalngu wondu noon min ƴeewirta ta ƴeewi ɗum noon ha faami neɗɗo o ko ɗon mbawɗa nadde makko halwa noon no waɗi surut sarriji halwa woni neɗɗo sa andi sohla o happari a hasbi par ce que neɗɗo o ko mbiyatmi ko an Amadou mbiteɗa
yimɓe hono holno mbiteɓe Amadou e leydi he na heewi nden sa ƴetti inde Amadou Diop tan a windi Amadou Diop koɗi 1000 personnes e nder leydi wona noon sa ƴetti inde ma e duuɓi ma e inde nene ma ɗum holluma on neɗɗo holko woni hoodere makko holko woni rawhan makko holko woni huddam makko ko ɗum addinanma ganda neɗɗo on mbawa gollodirde e gueɗe neɗɗo ɗe wona inde tan fottote neɗɗo gollirta e neɗɗo ko caggal inde so tawi koye inde tan poɗɗa ma andu a ɓooyat golla yeyata résultat par ce que inde ɗe fof no keedi kanje nandi sa faami neɗɗo andi hoodere makko andi rawhan makko a haallima sohla o hakkude hoodere e rawhan ko ɗon neɗɗo kalɗo woni ɗum gonduɗa an nañmo wo sajaru yasjudani noon kadi koode e leɗɗe kadi noon ɗe ndendiri e neɗɗo ƴeewa noon kasba inde makko naata halwa noon so tawi ko halwa mbiɗen ɗum wondata ko e korka neɗɗo kadi ñamata ko waɗi tew manam ko waɗi ruuhu ɗum ñametake toon gila e ɓoccode en hay tew en ko waɗi ruuhu ñamata ko waɗi firi salade firi en ɗum woni ko jomum wurata ñamata yarata kosam ɗum woni halwa noon natirte wondat noon e horde kadi so tawi noon ko riyada lamdaki ɗum foof aɗa wawi wasde ñam tew ngu aɗa wawi wasde ñam kosam ɗam e ɗen ɗon gueɗe goɗɗe gabbiɗiɗe kala ko dañi ruuhu accat ɗum kono noon aɗa wawi wasde hoor so welima ɓuuri ko heew noon ɓe ganduɗa hoorema wona sohla tiɗɗo ha ɓurti ɗum ko riyade tan mbaɗanta riyade tan ɗum kadi riyade ne holno sertete eyyi riyade kam ko caggal waktu fof won ko mbatta caggal waktu fof walla sa fini hutoro ha juula gueeje ha mini wi ko ɗon gollata ko jalta sa juuli fajara kadi noon ha nangue ƴeeso golla walla kala caggal waktu woda ko gollanɗa waajo e sohla makko halwa noon sa golli ɗum taw ko halwa goɗɗa sa paari haadema parde hen ne wawi won balɗe jeeɗiɗi ne wawi won balɗe nogas goho ne wawi won hay capannayyi ko juuti kono noon sa dépend e sohla neɗɗo he sa paari rawhan mo natirɗa o halwa ma o feeñoma o yima kaari sohla makko yo wat ɗum e ɗum e ɗum wallu sadak koko ɓooyi sacrifice kañum e neɗɗo yaade neɗɗo so jibinama fof ma waɗane sacrifice woni rufane ƴiƴam sadak ma waɗane sadak neɗɗo o sa ƴeewi ko addi ko tabaski ko rufane ƴiƴam neɗɗo fonno heɓte o septira ƴiƴam taki neɗɗo e kañum e sacrifice wondi sa ƴeewi Moussa yonti Yallah Moussa jamono makko nde neɗɗo o warande nde ɓe mbari neɗɗo ɓe yahud ari e makko ɓe mbimo Moussa neɗɗo warama ɗo e amen nde wonno on ko joom haalis ɓe mbarimbo ɓe kodimambo ɓe mbarimbo ɓe jiiɗi ronde haalis o ɓe mbi Moussa yo haalanɓe holmo waɗi o nde wonno ko majjaɗo Moussa naɓe wawno wiide mbaɗe kono o wi ɓe jeehe mbare nagge ɓe mbimo nagge naggam lawnu o ni wayi safarun o limi he ko taki o wiyani ɓe mbare gertogal walla mbare mbeewa walla mbare naggam nde o wi ɓe nagge kadi ɓe mbimo nagge ne heewi hol nagge o wi nagge ganduɗa ni nge wayi nde wonno kala ko jiiɗa no yaadi ko ganduɗa ma ɗum mbatta sa paari halwa o noon ma holluma exacte holko mbaɗanta neɗɗo o sohla makko fajo wondat noon kadi inde Allah nde tottuma e nder halwa he binda nden adat mo wima o totta waajo looto ɗum yaltina sadak makko ƴetta inde Allah mbirnamo kala sohla bawɗo woni inchallah wallahi tallahi o fajoto halwa kam koko mawɓe liggortono kutortono sa ƴeewi ko mbiyanmi ko l'islam ko jogui ɗum ko wona doole Cheikh Oumar Foutiyou Tall nde fusata aduna yajjina l'islam mum so tawino ko doole wona doole tan kono no wonno ko wonno ndor Serigne Touba noon ko nayimo ko artirimo sinno ko doole o arta Seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam khaswatul badr nde o yatam haɓa e heferaɓe ɓe gonno ko ujunnere kanko mbo wonno ko 313 temetere sappo e tato nden on ñaaguima hakka ala ka saami ndeysan Seydina Aboubacar ari hocci ala ka wimo nelaɗo yoni Allah jaabima ko duwiɗa ko ɓe hare heɓe mbi a yahat ha mbiyaɗa itta dande neɗɗo jiyaɗa nasami dak Allah neli kungu ganduɗa ɗum ngo bokkane yimɓe ari walli nden noon dowle duwa o kala mo yewi ɗum mbita ko a hawrani duwotoɗo kono ko ɗum jogui aduna o wona pewje wona haydara diine men oɗo hande jaasi gasi kono noon nasir haqqe bil haqqe o hatta an kala no mbawɗa jullirde e makko kanko woni ko sampi koɗo hande caggal ɗen kareji ko naati koye l'islam huuli ɓuuri hewde ko avant ɗin kareji ko ɗi nanni e l'islam nden holno kono ɓe natire l'islam ko inde Allah kala pijiɗo ɗum noon a anda ɗum hande noon ne heewi haalaji ɗi ne keewi trop ko heewi natti hen kono wona ko foti fijire kono noon waajo futanke goto mawɗo Fouta surtout Cheikh Oumar Foutiyou Tall meeɗi kam wiide gonga ne wawi wonde ɗo duuɓi 10 wona ɗo wawi wonde duuɓi 100 kono ya andu ma ñalngu ara efista ha laaɓa comme jinde tan mbiten ko jinde so woni e place so ɓooyi ɗon toɓo ma ar ittat ha laaɓa tos yahan alhaqqu ya'lu wala yula alayhi ko ɗum halwa noon natirte ma ganda damal neɗɗo ngal listihar woni ko natirte koye neɗɗo ɗum ne kadi wona ñalngu foof ne waɗi ñalngi ɗe mbita neɗɗo ɗandu ngu ñalngu ngun ñano e ñalngu ganduɗa ɗuma ko noon kadi ƴeewete a ƴeewi noon andi alhaali neɗɗo o kala siko banggu kayitaji
sigo bange ganda ko chattade worbe e udditare en bange liggey touba ko en wala rewde dum nanda dum assalamu a janama Ceerno Amadou Gangue haala kana laaɓi no feewi ko mbawden teskade hen tan ko en gandi ko ete ko hono halwa e yat jiida somi famini mbiɗa ni halwa ko ma jooɗane ma deecane ma suwe wonko sali ñamede wonko sali yarede riyad salaki ñamede ma to salaki yarede no wawi wondude yimɓe e boowal to aɗa waɗa ɗum aɗa waɗa duuji mbiɗa ni caggal waktu fof walla ko nandi hen ɗum nan toon sen garti to banggue ƴewle men enen hanki a haali joni ko kala joni ko beele ko wayno piiɓi oɗon gonɗini ɗum beele ko wayno ko wiyete ko leɗɗe siro leɗɗe oɗon gonɗini ɗum a haali ñalɗi ɗi ganduɗa ko ɗi mbatta listika ñalɗi ɗi ganduɗa ko ɗi mbatta naggam o hol ñalɗi ɗi ñawoyta leɗɗe walla hol ñalɗi ɗi leɗɗe poti ñaayede moƴƴe eyyi andi ko leɗɗe kam ñene waɗi kañum ne ñalɗi ɗi ganduɗa hoorema toon ñayote leɗɗe ne waɗi kadi waktuji ɗi ganduɗa hoorema toon ñayota leɗɗe waktuji leɗɗe kadi ko o wiyete ko leɗɗe fof ko waɗe gueɗi ko leɗɗe ɗiɗi goodi naam ley naam ñas naam ley naam ñas salamu aleykum naam ñas leggal bangal guiye fof naati naam ñas woni baɗɗo guiye kala baɗɗi guiye naam ley woni leggal kala ngal wona guiye deuxiéme woni leggal ɓesnowal e ngal ɓesnani ɗen fof noon no waɗi leɗɗe ganduɗa hoorema ɗe kutorte ko wallu ndenka neɗɗo no waɗi leɗɗe ɗe ganduɗa hoorema eɗen ɗe mbiya caske eyyi ne waɗi leɗɗe biteɗe kohe ne waɗi leɗɗe biteɗe dukume andi dukume jiiɗa ko sallarta e ɗaɗol mum so tawi a acci ha nayyi oori a heɓata ɗaɗol hay sa asiɗo hambo wuuri a heɓata ɗaɗol mawɗa so nayyi no jofa kadi so ɗi naatede jofi kadi a heɓata ɗaɗol ɗum fof nayi leɗɗe ne waɗi leɗɗe ganduɗa hoorema so kuɓi ɗi caami ɗo ha mo wuuri a tawat kuɓi ɗo lelloɗi mbeɗotako hay so hendu ari hay so dulendu ari nawataɗi ɗen leɗɗe noon il faut ganda ɗen leɗɗe sa heeɓiɗe ne waɗi ɗi liggorte ne waɗi liggorte ganduɗa hoorema ayaji ɗi ganduɗa hoorema ɗi liggore ayaji he comme waradallahu alladina kafaru bi gaydihim lam yanalu hayran wa kafa llahu almuminina alqitala wa kana allahu qawiyan aziza waɗi ayaji goɗɗi ɗi ganduɗa hoorema ko ɗi ayaji hare hayaji défendre neɗɗo liggora ɗum e ɗen leɗɗe ne waɗi noon leɗɗe kadi no dartoyte ɗeya ko jeygol dartoyte ɗeya ko guertogal boɗewal dartoyte ɗeya saɗa ɗen darta a ɓonta ko comci wallahi tallahi a ɓonta ko comci saɗa ƴeewoya leɗɗe saɗa ɗe itta a ɓonta ko comci sa yiɗi halko neɗɗo tigui gamma saɗa larte a wona comcol ɓontoɗa ɗum tagui ɗe daroytaki wone to niɓɓere lewnu so yi han tolnima ganduɗa ɗo gasoya sono fini ndu feñata hannague muta e niɓɓere kunus ɗen dartate sa golliɗe ɗen a tottiɗe neɗɗo mo ganduɗa arama sohli ko wallu ndenka ne waɗi gueɗe tati ɗo liggorta ɗe so tawi ko leydi hôpital o ƴetti o waddi hen leydi hôpital dispensaire mbiten leydi hôpital eyyi o yetti e leydi o waddi e ɗen leɗɗe e ko gollanɗama koye inde Allah o looti ɗum kala neɗɗo pinɗo widinamo liggo billahi wallahi tallahi ñaw waranma hôpital waɗat jabande hakkude hôpital ha maya hen so tawi o yeehi ko armel o ƴetti e leydi he bamulde o ƴetti e leydi he o waddi hen kala mbo mbaɗɗa hen leydi ƴettuɗa lim kaaƴe ɗe mbiteɗa mbadda hen sa paari lorgal ngal gasa comme gaska ƴetta kaaƴe ɗe gubba kala ligguiɗoma tawetake ɗum tati woni tati gueɗel gonguel ngel woni so tawi o yeehi o ƴetti leydi ndi ko wayno jinde leydi jinde wiyete ko sen o ƴetti hen leydi o liggima ɗum o wonno liggor tottama yo lowtor so paari o ƴetta kaaƴe ɗe o wulna o werlo e jinde he kala ligguiɗoma weddere comci mum ɗeɗon ndenke tati ko fulɓe tektal mo ganduɗa hoorema fulɓe mbaɗannoɗe a wiyete ko sambunde dasaɗa andi sambunde mi gandi sambunde e kin lekki wiyeteke caske kañum e sambunde kañum e leydi jinde ɗe gueɗe tati kala mo rendini ɗe sambunde e leydi jinde ndendinɗaɗe wonko ɗe mbaddata noon e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa bokkani hen e wallu alquran ɗum ko ma mofte ko sirru joni noon sa gollini ɗum ɗo kala ligguiɗomo billahi wallahi tallahi tawetake ɗum sammunde e caski e leydi jinde won goɗɗum ko waddata hen ko mofta kam fof yaɓɓintake saabu mbima noon nane sirru wona noon on ko heeɓiɗa ɗuma ko nayyi heeɓiɗa ɗuma ko gayi ɗuma ko guelemaji heeɓiɗa ɗuma ko yeena ɗum taki ɗon kala mbo ligguinoɗa ɗum neɗɗo e wallu ndenka protection gagnoma foof ɗumen ne waɗi noon ko ganduɗa hoorema kadi ko ɗum wallu udditare ko wayno ko jolfoyta ko waswator enen mbiyete ɗum keeleli ne waɗi jaaɓi ne waɗi leɗɗe ɗe ganduɗa hoorema wiyete ko murotoki ɗum fof ko gueɗe mi limata an heewi seeɗa sa liggima ɗum e wallu udditare neɗɗo o ganduɗa hoodere makko kala ɗo neɗɗo woni inchallahu taala ma on kono noon ne waɗi kadi no ganduɗa ma ɗen leɗɗe ɗum taki pulla yenno hawa e makko ƴetta conel ni comba waɗatma ni jaaha lortoya puusa aduna
heewɓe noon hannde yen nokkuma dongal sawdo hay wa condi dokkuma kiloji 10 condi ala nafoore par condi noon ndi heɓira fof ko noon jomum ndi gortandi taw tawi keɓirɗa ɗum koye marché walla yaadi tan ɓogga baafeji ha heewa una ɗappa e sawdo tottire neɗɗo anda holno mittirte te kala waafere nde guittata so tawi nde yuli weddo so tawi nde seeki weddo condi wona noon leɗɗe kadi ne dañi nokkuji sa yi salum kala leggal ɓalewal ngal jiɗɗa nan toon ittete wallu hare leɗɗe kaɓorɗe ɗum ko salum jooɗi so tawi noon ko leɗɗe goɗɗe uditare a yahat barkeji en jaha jolof en walla ngabboɗa mali walla gaddina gueɗe goɗɗe daroya toon leɗɗe kono leɗɗe pour kaɓirɗe ɗum ko salum ɓuuri heew salum naɗi leɗɗe daneje kono heewani ko ɓaleje mum tun ɗum ne kadi lartoɓe leɗɗe ne poti famde nokkuji ɗi ganduɗa hoore makko ɗin lartoyte leɗɗe sen tawi ɗon noon no waɗi ko ganduɗa hoore makko mbiyanmi ko joni neɗɗo wima somi waɗanima ɗum a serti e cat e ɗemɗe ha maya mbimi ɗum wawa won so tawi neɗɗo o ina ɓeydo jawdi makko na ɓeydo ɓesgu makko na ɓeydo galleji makko na ɓeydo ono wawa wasde haala ɓeyto e makko ɗon ko gonga wadde ko mbiyata no fulɓe no fuutankoɓe mbaɗatno ni ne waɗi dat mo ganduɗa somi lootima ngal lolngal ɗo e lebbi 6 walla ɗo e hitande ɗemgal lorowal wawa e ma haydara so timmi ɗum noon ruttoto ceerno lotma kadi ɓeyda eyyi watto kono sa wiyaɗa ñiiɓay ɗum somi ligganima ɗumen ɗemgal wawama lorde huno ko wontama wawlo litere wontama wawa lor te an aɗa ɓeydo wadde kay ɗum wawa won ceerno ɗum ko kecce won ko ganduɗa hoorema hannde kono noon ne liggore noon ko ganduɗa hoorema dañɗo hen duuɓi fodde guru guroje ma gadduɗa ɗum inchallah sa wannama hen lorgal ngal ɓuuri noon so neɗɗo ari galle so ara noon andi wonon ɗon woni mbawa hebde guro ƴewata ko bita koola walla firi walla neɗɗa ko ɗum firwi heewa hen fodde duuɓi ñum no waɗi conele totteɗa lotɗade fodde ko mbiyanmami ko kala ko woni e ma e ɗemgal lor cat ma lawjo ha laaɓa inchallah so liganama ɗum noon a wannama karanga so yontima en kalanma adat so yonti ya rutto woni koye min woni koye goɗɗo duttoɗa toon wadde jiɗmi wiide ko yimɓe heewɓe ne mbiya mi waɗnama mi lootima kono ittanami naggam e naggam o tan hankkante mi jooɗima ruttako an jiɗa wiide ko kala nde neɗɗo waɗi lebbi naggam walla hitan naggam yo rutto kadi ñaaso walla ɓeyda ɗo wonno ɗo andi alquran wiyen fa zakkir fa inna zicra tanfaul muminin nden Allah jippinde alquran jippinela tan na wawno fodde ɗon wasa adduɗo al ulama warasatul anbiya sa yo jippini woɓɓe caggal makko ene ndena diina o ene kesɗitina ene laɓɓitina firti neɗɗo kala ko fuɗɗi tan koko foti fewnede no fewnite fota fodde ɗon tan ko ɗum taki neɗɗo so wima mi tottima ɗumen gurnam ma neɗɗo wama hen liggo gurnam ma neɗɗo wama hen cato wama hen wat ɗemgal wama hen kunude o no momo funta wawa won par ce que aɗa ɓeydo tan gaño kam hibbitta ko caggal daiman fof ombo yiya ko ganduɗa ɗuma yonatama o illa du kel koyɗe kele ɗum tagata o jooɗo kono sok mo wona ɗum kam a wama hat haal ɗum kam no ɗeɓe famnade hayso wona janggude qur'an so neɗɗo dañi jaam ina ɓeydo tan jawdi e haala ɓeydoto goɗɗum ɓeydo joni hakkude halwa e listika o a sendi nane riyaɗo e halwa o hakkude halwa e listika o ɓe gandaɓe saabu neɗɗo ma joni almuda wi waɗnam halwa walla waɗnam listika ceerno o waɗa riyad walla waɗa goɗɗum joni holno ɗum serendirta tawa almuda ne anda ko ɗum ɗo mbinomi ko ɗum ɗo mbaɗanami eyyi ɗum noon kam ko hakko ceerno o liggotoɗo o jogoto ulol Allah jogoto nunɗal e hulal Allah ndax ɗum woni damal par gande ko tati ngoodi goo gandal ngal ganduɗa rema a waɗi rañan a janggoyi ngal gandal ngal ganduɗa rema aɗa hoɗi e nayyi aɗa ƴeewa gandal fulɓe gandal ƴeewi hande ganduɗa rema neɗɗo ɗum anda koye gandal jawdi andi ɗum wallahi nesu sa ƴeewi hay nelaɗo nde watta nde gadda e nde yahata nde ko andinimo ɗo foti ɗo hot ko ngeloba goto fof no yiɗno hoɗa galle makko ko wi galli sabilaha fa innaha ma'murun gacce ngeloba ba kamba ko yamirore ba dogota baade ha ɓoy ba jooɗi ba nguuri ɓe ba ɓoy ba immi ba yawti ha ɓoy ba jooɗi nde ba jooɗi deuxiéme o wi ko ɗo woni wuro ngo allahu akbar gacci ɗo woni wuro ngo ko ɓoyitno ɗo jooɗo ɗon ko juma makko ɗo jonni ɗon woni galle o nden gandal ne heewi ganduɗa no sewi nayi nder ko nayi gandinanma ɗum sa ƴeewi hay Abdoul Moutalib mammakko nde inde asoye biiru zamzam andinimo ɗum wajo winoma sahi ma taw jawdina ɗon garina ɗon hirsandi soggandi ari ha ɗon nde saliyande hirsa ma yi ɗon ko wiyete ko kornoron mettolloñ koñ ne jaaha kondolli o yimbo ma yi sundu witeɗo bakoñ arat ɗon cafa hen ƴeeŋa yiyande ko ɗon woni nokku o allahu akbar gandal ceerno abou koko yaaji fit tan wiyata andi ɗo pota ɗon foti gandal on ganduɗa rema on mo yaha natani haydara mais na andi gande ɗe ganduɗa rema na wawi pusde aduna fulɓe noon mbaɗanno a yaltan tan debbo soɓe ƴeewanno listikat ala a wiyan mo yannam ndiyam
o yaha o ƴe neɗa pollo ndiyam ara no murƴirtani no yartani no joɗortani mbiyeɗa mbiyeɗa o ko debbo ma yaw so rumtima tan o yeɓɓiti ganda so ari o jooɗima walla tottima o rutti tan andu wona o mi wondi e mawɗo goto ɓooyi noon debbo goto ari ɗon o wi kam o kala mo resimo ma ref ɓiɓɓe ma dañ ɓiɓɓe worɓe ha jonna min jeeyi ha ɓooyi kam o gal desɗomo a wurata e makko duuɓi nag hay puccu ko noon aɗa adda jawdi ma e nder galle ndi lorma ndi yakka ta wona jawdi ma ɗum fof noon fulɓe romani ɓooyani haydara mi yaadi e pullo guure amen min tawi ɗon jawdi men goto ngu hiji o wi kam puccu guɗo yo ngu yaltu galle o illahi wallahi tallahi ɓe gandal koko sewi sa ngal gandal woni gandal ko jolfete ko tegtal gandal ngala ko ma a janggoy ganda ngalɗa noon koye école Allah ngal woni ittaqullah wa yuallimukumullah ko ɗe tetten gudi mi tawi haala ma ceerno Gangi aɗa andi haala adat haala kalanmi koye télé kalanmi koye radio musidɗo goto ƴamanno lefol laamu guila e sahaji ɓennude seeɗa o yehino diwan Saloum o e nder communauté rural mo Ndofane Laguem woodi mawɗo mooyi mawɗo o wimo mi ƴeewi so addi puccu mbangu ni puccu danewo walla naggam mbangu ni mi wondi ma laamu so tawi adani naggam o ɗo e naggam o mi wondi a laamotako ɓe gummi ɓe jeehi ɓe jetti woɗɗinamen ɗum e luumo ɓe jetti eɓe jettoɓe tawi goɗɗon soodi puccu ngu tan ene haɓɓane yaha ɗon ɗon ɓe kalaɓe tan ɓe dañani ɓe citana ɓoki jawe fuuta puccu mago noon ɓe jettiɓe tawi puccu ngun kadi sodama ha won laabi tati ɓe gatta e makko o wi mi wondi gurdam e mayde so woodi so maayi oɗo laamata ko leydi ndi ha joni o laamaki wadde jiɗɗa wiide ɗum ko ɗen gande ceerno Moussa Ousmane Dombo haali ñanden to banggue kulle ko neɗɗo yiya tan anda holko ɗum ɗo woni e feewi neɗɗo ari e ceerno goto men ndi tawno yaha ndeysan te yewtere nde no weeli ceerno ko ceerno inde Allah ni ko asar yanke omo soodi jaw ngaari ni moni foti hirsude o ari ɗon goɗɗo ari ɗon pullo tawi ɗon ulluɗi na dari ha keewi na jooɗi ulluɗi na ɗon keewi waajo wi min ɗi ulluɗi man da ko ɗi mbatta ɗo ɗe balɗe ko ɗi garata ɗo en waajo wimbo ulluɗi ɗi garani ko ngaari ndi hirsude ɓe keɓa gueɗal maɓɓe ɓe jaaha pullo o ulluɗi mi wirtima ɗi joni mi tawi ɗi kaala ɓe mbi ko ngaari ndi ɗo ndi mbiɗa hirsugo ɗin addi ɓe ɗo waajo o wimbo nden de ɓe ñamata hen o sali hirsude ngaari ndi ha woni balɗe ɗiɗi tataɓal ngal waajo nde ari tawi ulluɗɗi o naati o wimbo mi wirtima ulluɗi na kaala noon ɓe mbi hande ma a mayite sa mayi ngaari ndi mande hirse ɓe keɓa gueɗal maɓɓe kono gandal ceerno abi koko yaaji kalnanmami ko waaji o sakkidi mayde jawdi ndi ngaari ndi fof noon ndi waɗa sacrifice ko mbiyanmami ko nani heɓiri caggal ndin wonno sacrifice makko pour mayde makko omo loma ulluɗɗi pour on wima ulluɗɗi mbi ko ɗum paadi omo oyaɗi ha timmi baltati pullo ari wima ulluɗɗi mi wirtima ɗi kaala ɓe ndi mbi hande ma a mayi heure naggam sa mayi ndin ngaari ndin ko mayde hirsete maɓe keɓ gueɗal maɓe ɓe jaaha yeɓiyankoɓe Pinde TV nde ɗo yewta fotano hadde ɗo kono noon en ɓurtini kojomaji karla o wi koɗo men ko ceerno Ahmadou Gangue mo Pahan Tukulor kono iwde mum ko gueɗe village ceerno Amadou yewtatama weeli so haala Allah no fewi ɗi tan seeɗa wallu goragu eyyi tawode gasi kono mataw eyyi kalen hen tan wallu goragu jaaf par hande koko heewi aduna hen wallu goragu noon no waɗi ko wiyete ko rap no ɗum tottira no waɗi gueɗe kewɗe ñamɗele men kono minen min liggorta hen ko wallu piɓol no waɗi piiɓi mbaɗa ɗum ko piiɓi jeeɗiɗi bisimillah sa juule nelaɗo sallah alih sallam walla si yetti Allah juule nelaɗo sallah sallam wiyata ko bisimillahi gorko arrahmani gorko arrahimi gorko kajar gorko ña juuti mbaɗa ɗum piiɓle jeeɗiɗi kaɓɓa ɗum e dunkane ɗo billahi fek piiɓol ngol haɓɓitaki saami o serta e gorago so tawi noon haɓɓitima saami o pari ɗum so memi leydi yakkima kono foƴi ɗum dunka makko so yiɗi ganduɗa o serta e gorago gueɗel ngol worɓe rewɓe ganduɗa hoorema ɓe ngala worɓe satta worɓe e cuuli dewgal ko wiyete ke nooɓo kala mo ganduɗa hoorema aɗa yiiɗi debbo nono mo yiya ko guir ko guewel walla min mi haɓɓata cakan mi haɓɓata kala mo piɓanan mi go debbo yo taw ko gonɗa debbo kadi mo ganduɗa gonɗa ko suudu dewgal debbo kadi mo ganduɗa ronki hebde joom galle jinmi tan ko ya addanam guruuje fodde duuɓi ma ɗum komi dokkiro ɗum sababu nde Pinde TV fatte duuɓi ma yo annam goroje fodde sababu nde duuɓi ma somi rokkima conni mbaddata e ɗen goroje sa lootimman ha timmi balɗe nogati go'o billahi heɓade goto boɗejo inchallahu taala ala toon so noddimami haala noon ceerno Amadou a jaama en jetti Allah no feewi golle ma jooɗi konngol ma cekki toon haala ka na gasata e sabu ko noon wori kono noon gueɗɗe ne jaaji gila e dañɓe probléme kayitaji en foof
biɗen balla ɗum ne kadi sa ƴeewani neɗɗo tan sa ƴeewani mo listikar no waɗi sata ko ina mbitama yaltin tan maw sirtoyɗen caɗele wallu kayitaji walla e jiɗɗo ɗan noon ronki il faut ko golle amen kono noon ɗen juuti en calmini bandiraɓe fulɓe bandiraɓe julɓe kala neɗɗo woni ummatu mouhammad sallallahu alayhi wa sallam mbiɗen ko haala yonata walla gasata kono laawol gongol inchallah ma en ɓeydu artoyɗo jajjinen e mbetan goɗɗo kala goɗɗo woni a salminama jurama wa ma zalik ala llahi bi aziz wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu numéro ji ɗi noon mbiɗa andi wasani ɓe ganduɗa mbawa lirde france 77 553 13 40 77 553 13 40 goɗɗo 77 418 68 81 418 68 81 numéro ji ɗi fof ɗi jogui whatsapp heɓdemi noon no ɗi sattu seeɗa ɓe jaafo hen kamɓe kankoɓe ne satti seeɗa kono yo woppanam vocal tan min mami lire jamma ha weeta fajar heure mo nodduɗami fof appel ma heɓam so Allah jaaɓi inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi aleykum noon gasi ha laaɓi ceerno amadou gangue e yewta nde weeli waɗi fayida ko ɗo ka tañete Samba Diop wondude mati e Thiat Abou Samba Diop e so haalirde nde ha jewte paaɗe so jeeɗo ñaawi